Sénégal haɗani e Dakar capital leydi ndi ko yiide ɗen caɗele gonɗe e koya ɗe kollirtake addani Windere TV sosede beele ma waw hollirde caɗele ɓesguji leydi Sénégal mo kala ɗo wawi joɗade. Allah mi rewiɗo ndiyam ɗam ndi wiya wonde foore sengel darima ɗo neɗɗo foof haymo ala jeeyi ko baalin walla yeeyi babba mum kono noon so tawi woni awdi robinet nan ayi kono hay batte ala ko ƴettata so ndiyam woni ɗiɗo ɓulli paaɓi goni ɗiɗo ɓulli gorɗe goni ɗiɗo ɓulli aɗa ƴooga aɗa yara an kay ko ka dansira gonɗa e o saaha koye tampere min goni hande huɓɓo janggo daro amin jogui forage o wona forage o henna ko barillo goni hen suba o addata ndiyam seeɗa ɓe keɓani sukaɓe so jeehi ƴogoyde beddo toon mbaaloje beddo toon tekkoye welno ko tawa haɗa ummi aɗa dari jaaden boylon to jurnoɗa boylon kon jiya réservoir momin jogui ɗo so tawi a ƴoguima ha paari seeɗa ha laaɓa ko foti yaade wuuro to ko yerodirta ni maximum kene wona ha ƴooga hadde 1 heure de temps yimɓe mbawa yencinade hen kooma ndiyam ɗam dambo toon ɗam wojja hokka yimɓe hay deedi musande fan buɗɗiɗi kala ƴooɗo foof yoɓat sele mbeɗa yiɗi noon contour forage o kesso garɗo o eyyi min keɓirimo ko ballal lenano ɗum immorade e colonel Samba Kalidou e teddugal makko o yeeyani min wawi wallude min ɗo tan hande ko rubiñaji galle foof woɗɗo rubig naata e nder galle muɗum wawa caɗele ɗe mbawa iwante min sukaɓe jahata jaggo e bami sukaɓe rewɓe worɓe daro woyni gadda ɓoggol jonna cafa min dañi hen bidaŋaji ndiyam min nawta wuuro min guppiro e tekki min jara hen ndungu hikko ko noon boyli fof mabbo e ndiyam min ngala ɗo hen komin jaari min jinno walleede robiñaji forage o ɓe puɗɗinoma asi ɗum ɓe jokkirani mo ndiyam ɗam ko ɗam dartiɗam ha joni ɓe garani jokkirde tagui min jiiɗi ko wallede pour jokkite min mbawa dañde ndiyam kalne min keeɓi caɗele e guesa he somin kalni kaw Samba Kalidou o waɗi hen jungo makko ɗo jontu gonɗen ɗo caggalam on jii koye installation hydraulique o wona beele to tolniɗa e nokku e jardin foof tawa ɗo wawi hebde ndiyam min ngala ambulance min ngala case de santé somin dañi ɗo blessure joni min ngala ɗo min joli hay médecin goto feera hembo ar sinaɓe formate ɗo neɗɗo mo ganduɗa janggani saabu minen wuuro ngo sa ƴeewi guila 1960 ngo sosa ɗo konko ɗo sosa joni wuuro ngo changement ala hen kadi ne waɗi min sok ha ɓurti wona rewɓe wona sukaɓe wona dabaji ene muusi amen ha ɓurti to ndungu to miɗen daña toon probléme uji kewɗi saabu miɗen jooɗo ɗo joni alay saago ma jaaha wuuro lijotoya soko ina woodi soroɓe e kuɓeje janguirde duɗe pattam lame tawani jolɗe ɗe goɗɗani wonɓe duɗe mumen jommini e ladde ha nandi e jullaji kala e saaha ceertani e woytade goƴaji munen kono tan mbay kono yejjiraɓe ene adda jomumen caɗele jagol gol e gartugol ni muusi pasuji ɗi yimɓe potani pour kal suɓe je mbaɗi ɗo examen haɓe dañi ɓe naɓate ko ɗo wiyete yiyen walla dagga par ce que min jahat ɗo guila 7 heures min jaha ko koyɗe kadi min gartirta ko koyɗe 2 heures somin jartini kirde kadi ko koyɗe janggo pallal ɓe aussi kadi ko noon jara ko koyɗe guila koola ha padalal ko noon min goori ene moƴƴi amen ni ɓe daña ɗo hen kaydi ko wayno cantine oɗo école hay cantine o ala komin ɓen jangguɗo hen ko cantine depuis 2012 nde min natti hebde cantine duuɓi e kitale jawti e gonkaji ceertuɗi kono ha joni eɗen nangti e pine men tippodirɗen ɗum e yaadu adunuya ko ɗum waɗi kala mo jiiɗa koye hande jooɗi yeeƴo hanki soyno janggo ngam heblanade ko arata ya jogoro jam doro Mamoudou ya jogoro jam jagaram juude ya jogoro jam beñu gannam yo holko wawi waddini ko wona Allah jam nyalle montaniraɓe sangulle waale yo holko wawi waddini ko wona Allah bandiraɓe oddi ni siwol wano so tawi laamu teeli
hakkunde tulde naaɓe e coyrinkoɓe kamɓe turanɓe ɓe kamɓe jogoto laamu ngu ha solution dañe. ene jeeya e golle Vindere TV hollirde aadaji e kesam hesagu e joljole e kala fan. ɗo ko ceerno Hammet Amadou Ly o to ko ceerno Ly Ba wonde may hewde ni ɓerdam wi hande so tawi noon ebbi oɗo programme donc miijima kam hen en tant que artiste mi arda e Oudda Dioura ɗum ko weltare mawde. min jetti Allah no feewi par ce que ɗum ɗo e nokku ɗum ɗo wonno meccal amen minen ndimini goo ɗum de nden min daroto min gawƴa so koɗo ara e nder galle arata kene woni miskino koɗo wertane foɗolama koɗo moƴƴe wona gawulo nafanno kadi gila nder ha joni kadi wona baba mal wona Moussa Sow gollal yimɓe fof ko darde yimɓe fof darde Mauritanie kadi e Sénégal noon ko yerama ummade min en tant que ambassadeur Moussa Sow coordinateur purement ha yettanma e bandiraɓe fof hande ɗo e Diella woni 3e jour ko gandanɗa hoorema tournée de sensibilisation pour le démarrage lancement de golle parɗe repeuplement du fleuve o ene gona hen hande ɗo min jofniri wonɓe ga ɓe ina ndendi ina dari darde men ɗo en hande walla sababu garal men ɗo en hande e Grand Théâtre potital jaabi ɗo henna ko hunde wande fayida no feewi saabu ɗum wonɓe gandudirano wonɓe meeɗano yidirde jiwdiri ɗo henni te ko bandiraɓe ɗum koye nafoore jeeya jibinede amin e Dakar addanta amin yejjidde to min gummi min basito ɓesgu amin hande janggoɓe eɓe janggani koko waɗi avenir fof no yoyat leydi e gandal yimɓe yo janggo yo jangi so yo gayno baali men nayi men noon eɗen gona e pijen jalen jewten kono hen sahaji no pinirten ni wonata ko weli men ha cikken won guutu ngo Allah rewata en hayso en jejjitani mayde ina woodi kono wona e on nyande jakorinoɗen jaltugol aduna goto e ɓesguji men nafoji. o wi nde fittanu jooka ñamɗe gasin holɗo joñete nde fittanu jooka ñamɗe gasin holɗo joñete tawde wona baba riwatanma ayde saka yumma yeccite wona ɓiɓɓe dandamo jawdi haala kan yejjite o wi kala bawɗe fandade ɗo o wi kamɓe fof ɓe panɗo o wi kamɓe fof koɓe jiɗi yettinde ko o hasne o juule e julɓe ñaago o tefanoye yo juul ko adiri juulo yeede o tefanoye mo wuli fof ne taw toon mooleteɗo Muhammada sallallahu alayhi wa sallam Abdallahi Eliman noon kala ko ɓurɗo dañanɗo e aduna o dañ o wi nde fittanu jooka ñamɗe gasin holɗo joñete tawde wona baba riwatanma ayde saka yumma yeccite wona ɓiɓɓe dandamo jawdi haala kan yejjite aduna e sippiroji mum kala ko halja nde wanno ko en julɓe gonɗinɓe ko ɗum saabi kala ko weli walla ko metti en jejjitta diine men ha nangen e goɗɗum ko wona ɗum ko ɓuri hen weltinde e weytinde jeetatoɓe tatoɓe ɓe kalɗen ko worɓe tato rewɓe ɓe maaroɓe ɓe ko ɓiɓɓe beltoynaɓe juma o ko bonɗo juma o noon mi haalan on nde o fuɗɗa mahede juma o fuɗɗa mahede ko 78 tuggude 1980 ha e o saaha mo gonɗen ko ceerno men khalifa men Alaji Ahmad Tidiane eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala yo Allah jurnu gurdam makko ɓeydanamo sembe e bisimilla to banggue ɗemgal bisimilla banggue golle ɓuuri forde e bisimilla banggue ɗemgal o wi kanko de o waɗi taras mo ganduɗa hay goto wawa ɗum Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu ina jeeya e karamatuji makko ɗi Allah teddinirimo kamɓe fof aljanta kamɓe fof taw wiide kayitaji makko kamɓe fof aljanta koye amin ya rabbi min mi wawa ɗum ko Allah kam o wi toon ko haali ko o wawa ɗum kono Allah ne wawi ɗum alhamdulillahi ñeeten Allah on jaggo en kawrindo ene feddeta ɗum seykhode jani en mbaɗi jamma men ari ha ɗo en
eywa ko adi fofof noon jamma o ko siftorde hen annabi o sallallahu alayhi wa sallam serde en diine o wi serde en diine addanani en sertude addanani en sertude so tawi wonko ari noon to tawi noon wonko ari yiɗi en sernude ko salade poɗɗen ko salade jiya neɗɗo ina waɗa hoore muɗum gratuitement mbeɗen ƴeewam ni woni yeesam ni Allah tagiri belanda de foyonda gonim ke waddi fiyam sa waɗan fima sa resam kaba ɗo fima ɓoreede bibje haɗata reegde helde koyɗe woto haɗe ewnade ko ɗum waɗi Windere TV eto emo kala nde heɓata geɗal mum e jondeeli certuɗi ciirol mo kala eɗo wawi kanko mawɗo leydi Sénégal président Macky Sall o wi en janngo 4 avril hitande 2023 waɗata duuɓi 63 ko keɓɗen ndimagu koye meɗen batteɗe appliqué nder leydi ndi wele ene ndewne lawol ɓawdi eɗen yaada e marchandise uji natoji leydi masalan ko wayno leɗɗe cafroteɗe médicament ji hôpital uji ɗi walla pharmacie ji ɗi couleur coye woni jaune yadata koye couleur ko wiyeten ko violet e couleur biyeteɗo orange o ene yaada e couleur mo ganduɗa o kañum woni bleu ɗo waɗatno lambaji ɗiɗon dinguiri hannde so tawi wiyama juwete hen koye dadorde ilam ummima dow naate wuuro ummima wendu salli naate guijlon fof no fotirno kuɓeje jani rewɓe ɓe gandanɗa hoorema jooɗiɓe ene goni hen saaha e dañi hen perguite e ko nandi hen mi ɓuranima andude ko kalanmi ko eyyi ɗum kam mbasoytomi tan ko il faut que yimɓe ndento il faut yimɓe ndento woni desaɗo hen emo resaka par ce que ko bonni neɗɗo ene weeɓi neɗɗo so yiiɗi bonnudema bonnude neɗɗo ene weeɓi ɓe mbiya kaari tottama minen min keɓani gueɗal amen walla kaari tottama ñaami adda haareji adda kadi jiiɓodiral hakkude wuuro adda kadi han kadi yaaha ha jibina en hakkude yimɓeɓe donc ɗum ɗon ene jeeya eko leader uji keewi wadde te à chaque fois kadi eɓe mbatta mais enen ndesan en pamani mboɗo sikki te kadi en gowta caggal mbiɗa ko yomin kalfine leydi ndi soko tawi Allah waɗi a ardima leydi ndi to banggue cellal ɓalli hol paƴe joganiɗa ɗum saabu wiide tan somi laamima mami waɗa noon ɗum ne weeɓi mbeɗa jooɗo mbeɗa waɗa gandanɗa hoorema hay siko neɗɗo goto ina wima mi weltima machallah aɗa weltin ɓerde nde hay siko neɗɗo goto ko yettere Allah donc ko hunde welden kadi sa ligguima sa arte galle ma hatta mbaɗa golle galle ma pewna en tant que sa goto mboɗo puusa gurwe tan sukaɓe gondunoɓe ñalanoɓe suudan mbaɗata tan ne ɓooni wuteyde ne fayi wango samba diye tan jiiɓeɓe jaha tan duttin caggal tan joɗɗum gure ɗon yon paton mbi mo pilligui hande adi yaltinde e ɗemgal muɗum mbaɗen galle fulɓe ɗe to Agnam Godoto ko min Ibrahima Oumar Kane Katan leyɗum Agnam yaɓe kaldo e ma o te mbimi hol sababu mbimi goto kanko e hoore makko tawde o heesi haw are galle o wiyama woyɗo lela woyɗo yara woyɗo ñaama ko Oumar Doro komi heewi wiide ko ɗum ɗon noon yoɓe tinno soɓe gaari ɓe mbaɗi déplacé ɓe dogui responsabilité mabɓe to galleji mabɓe ɗi soɓe gaari e galle janano ko defa yoɓe ñaam teɓe keewa koɓe deƴƴi ɗoɓe lelna yoɓe lelo ɓe mbasa yurnade yurnitade saabu ɗo kaleten cikkuɗo ne wawi wonde o nana holliri ene wawi wonde mo sikkani ene wawi wonde o nana duña neɗɗo goɗɗo ina duusa ɗum beele ne wawi wonde deke ɗum ɗo so arno ɗo e duuɓi 3 adan walla duuɓi 2 adan leydi ndi liggata ko nde ferloto tan ma wiyede yamum pour ganda hankkadin ko Allah rendini on Allah andi an e gorko mbaɗɗon ko 20 ans walla mbaɗɗon ko 5 ans walla mbaɗɗon ko 15 ans ɗum ko Allah andi kono hatta ham taat kanko nan ko dewgal addimo ɗon e galle he andi onon ɗiɗɓe foof onon poti oɗon gorko affaire kamɓe ɓe nanodirani leader uji mabɓe nanodirani ɗum tagui sa yi hay koɓe piyete e defetaji ɓe nanata ɗi yimɓe ɓooyi haalan ɗum Macky Sall woɗɗo yo andu yimɓe makko ɓe ɓe nanodirani ɓe pamodirani ɗum tagui hay financement jaltinteɗi yo population tawta ko ɓuuri hen ɗo yetta ko yimɓe koye mabɓe haɗata yimɓeɓe ne gullito président de la république hoorema haali ɗum e yewtere mum ɓennuɗo ɗo nde o haali o wi wonde ɓattude population o ndewen Allah jokken enɗam politique ko gueɗe aduna joljole poɗɗe moƴƴinde hakkude men fotani wonde dalilu
ceertugel enɗam men soko wondi e nunɗal jibinta ceeral laamu kala ko ɓooyi Allah ko itta e ma watta e goɗɗo ɗo ene serti e Dakar ɗo ene serti e wonɗin capital régional uji ɗo ene serti e wonɗen guri e nder Fouta te ɓawde enen fof ken ɓiɓɓe leydi Sénégal ko enen fof ndendi poti e nder leydi ndi eɗen gandi le président Macky Sall liggeyima ɗo ene liggey mo ganduɗa hoorema hay goto mijino ko ɗum ɗon wawi wonde e Sénégal ɗum waɗi noon Macky Sall ko liggey ko eɗen jiiɗi ɗum continue goɗɗo ara liggo ko foti noon walla liggo ko ɓuuri ɗum ɗon. Assalamu alaikum bandiraɓe ko min Ablaye Thiam salminti on ɗo e inde coalition Wareef ko min won teddi liste coalition diyami ko Hamadou Hunare façon presque poste fof mo eɗen keeɓa hunde en keeɓi kono hay goto hen tengtinani wonde ɓaadi président nomi kam komi fuutanke yomi darano ɓiɓe fuutankoɓe keeɓa hunde ha président Macky Sall hande ne heddora lebbi 5 tey ñoo xam ne ñoom lañu jiite ak ñuy jiite seen diggante dafa ñagas lool mi weltima no feewi no feewi no feewi oɗon gandi noon ko paaɗen ɗo e dow mum mi junnotako hen no feewi tawde jammini dañoo bëgg waa buy sommen ñu xam ne RD Natangué dafa taxaw pour ñëw dimbali leen sa jogui projet ma moƴƴo rek sa waɗi politique ma moƴƴo ma Allah walle ɗo ɓennirɗa soko ndiyam ala haydara wodata ko ndiyam woni gurdam e kala fannu fof mo heɓani ɗum hatto suno kono mo heɓi kala welto dawde Gounass ñande 17 février 2024 sababu nde force uji pattam lami batteɗe nder leydi Sénégal hande ɗo ɗo yarate fondation yaara 53 e forage mo ganduɗa waɗama kono e subaka hande o Allah yettini en wuuro en wiye Boñji e caggal mum en ndewi wuuro no wiye Ɓokkilaji Allah nawi en ha jalluɓe e jamugel en ko ɓoyani ko en jettima wuuro ene wiye Hamdallah ko welenmo mawɗo mana ɓe dañi e oɗo forage alhamdulillah caɗele giɓi min jooɗotono min ngala ndiyam min jooɗo pecce jamma oɗo saaha hande force uji tati ɗi ɓuuri jaram yimɓe ɗi ɓuuri jaram jawdi ɗo force uji tati ɗum ɗo ko sowde pittali wiyete ɗum ɗo so tawi on jii ɗum on ganda tigui ko waɗete ko hunde wande fayida ko waɗete ko yimɓe ne cohli ɗum teddungal fo yiyama kono hande ngalɗo jaɓɓugal so tawi on jii ɗum on ganda tigui rigui waali jantan gurnal suli bobo gaysirde walla sawalami yero jaam kolitengel la ɓe keblanima gueɗe ɗe ha no hannirta ni ɗo ɗo yarate hande manan gonɗen ko e nokku en wiye mana Fummi Haara Jobbe ɗum noon Amadou Diallo mboɗen ɗo e ɓoyde may gasen bandiraɓe ko heddi Vindere TV le monde en miniature kala ko goto wawi ko ɗiɗo ɓuuri aduna ko ballodiral on jarama e duusoɓe Vindere TV gila ɗo fuɗɗi ha ɗo yarete on goppani Vindere TV heedi caggal Vindere TV ha yesso ko lawol Vindere TV le monde en miniature